yankobe Piindi TV eden dardi do e debbo mo ganduda ko keptinaado e Piindi TV no feewi o wiite ko Aissata Ndiaye onon be fo don gandi mo jaran be presenta mo Aissata Ndiaye eden e Saint Valentin 14 février holno ngurdata dum hande eya a jarama chat téléspectateur du fo chalminama 14 février bien sûr koko ganduda koko wada date wolle mbien ko aaji tottetendi hitande fof so yonti woni yette so sappo enay lewru cholte yonti yimbe fo ina mawnina yidde kono non am chat koko ganda hande yidde koko mawninte nyene fof e galleji di koko mawninte nyene fof sabu yidde koko yaaji chatte kadi koko ganduda yete saha fof neddo ina wuro dum sabu non ina jeya ko wurnata berde pourkon Saint Valentin manam yidbe yidondirbe hakkunde gorko e debbo ah dum ne kete modi fet e dum comme sikku hakkunde yidondirbe dum ala fet sabu neddo toujours hakkunde maymo jidda fur wonde ko nyande kala wala nyalamo gotten wodi fetete fur fetete e yidde ko honde o wonde sincere neddo ko huni nyibide neddo ko huni ganda honde e neddo donc fran wonde tan yidde nyalamo goto wala o do nyalamo goto e kanyum woni fet wanda mi daju nyoko wanda Saint Valentin menda e dum non yidde fur wonde ko nyane kala yidde won yaade ngurum leeru yidde yaade yidondirde yidde yaade nafondirde yidde yaade wallondirde dum woni yidde dum non so yimbe ndendi Allah wo hokki dum en ngidondiri Allah waddi dum en yidde ndey kontin toujours to wana yidde nyalam ko tan téléspectateur Piindi TV ñi ay élève la no da no dajé ak ñom ci yoon biñu wacc grand Saint Valentin 14 février tay no koy dundé ah ño koy dundé joy ko wala jël ay chocolat ay fleur affaire yoy lol waaw kon ci xano ni en tant que boy bu ndaw ni yaangi bëggal waaw dama xew bëggal dama xew ah Saint Valentin de mo yi ni ñu koy dund rek comme niñ ko daan dundé bu ñëk affaire bi mom moy lol xali goy mom ñeppay am 6 et 9 dund mo xamata waaw am bëggal mom sama muso am ko bëgg rek ko bëgg non duma fait amna mais légui amatuma Saint Valentin ah so Saint Valentin waji be mbal dum biir ko hitane ha hitane te yimbe ñal fo foti ko wadde Saint Valentin ah beltina jom galle ma wona affaire ko ñal fo foti wonde ko kambe hitane ha hitane wona lawol wona mais Aissata no njiru mamine ad nande beltude e 14 février Saint Valentin hol tan ko ngurda hen en tant que debbo burma musde hol ko ngurda hen en tant que debbo burma kadi welde ay tiat yidde kam ko wele may metta ñene fof kono non ko wele ma wo burata hewde ko ganduda neddo ina dañe hen ko metta sa dum adum ne ko yettere Allah e saha fof ko ñaagaade Allah tan ku wete vive l'amour yo yidde boy yo yidde jokku yo berde de mbelat saha fof yo debbo weltintu gorko gorko ni weltina debbo sabo ko bangé diddi fof yo worbe be non burtinaade rewbe be ina hokka dum en kadoji ina mbeltina dum en ha fof ne pijana dum en ne jallana dum en Moussa Nia sabu dum en jeya ko wurtinta yidde e ko wurtinta galle akire haaho lacire haaho eh wala mi naw kode nyebbe wala mi naw mbajjung wala mi naw ko wayno kode nyebbe en yalla gi deron gede en beede yidde so itti goyno lacire haaho en kode nyebbe en mbajjung en gosi en gosi yali en ko dum don woni ko ganduden kono ittude fuluraji wala kenkiliba oho en e deɗon gueɗe sa ƴetti on hoɗum neɗɗo ma ene ɓeyde yidde e fami eyyi ko ɗum ganduɗen kono brelu fi keddiɗe batte ɗi enen ɗum ɗon a min noon mi ala jom galle am ala ɗo o ko baɗɗo voyage a joni noon waji ɓe ñagatoɓe rek wonduɓe jom galle mumen ɓe tinno ɓe beltina jom galle mabɓe ɓe mbaɗa ha fewa tan wadde jour Saint Valentin hande 14 février holko mbita waɗoɓe ɗum e waɗoɓe ɗum ɓe mbimi yoɓe tinno rek ɓe beltina jom galle mabɓe ɓe mbaɗa ha fewa eyyi ko ɗum woni lawol da a fleur chocolat lepp kay lepp rek lan mo la gëna nakati lu la gëna neex ci Saint Valentin lu ma gëna neex genn guddi bi and ak mom dox ya de wodoy de flow quoi kanda dum amati jan jour valentin holku ngurda hen tan burma welde e holku burma hen mozi après mbaynda e kanyum de ne tawno yidde so tay rewi lawol tan ko mbelam ol won hen e so tay non goddum ariento nati wonde yidde mu so ci dundu nakar babane anke dina nakar comme lan comme na ah dañ ya xol rek da xol comme na ngey dul lo xamne dina wone dem ba xamne dina toxo mo ya xol bi rek amaguma jekar nak man xale jiyé yepay am mais ngeen xolé nagn koy dundé dal on nani dum o wi o so taw danje jom galle wadde non onon worbe ngare hande ko jour Saint Valentin 14 février hein mbekté rek am belam rek inshallah 14 février Saint Valentin
Valentin amin jinno andude holno gurdata dum 14 février gobi jeo padi taw dego non wa ande wat yo kamera odul